ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ndulmaji dembe nder galle Samba Dia ha to dispensaire ndulmaji ko on waktu yoni ha e nder galle Murtada Diop ɗo ndulmaji e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal duwañeɓe ɓe Fatick teɓima hanki o ko ene tolno 83 kilo taw ko cocaïne mo jarmum tolno yi hedde milliards ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi million tato a mbiyama hen teeɓa to leydi Mauritanie syndicat ɓen médeseɓe ɓe leydi ndi kolliti hande o dartani kala ko fate golle mumen ɗum ko caggal ñalawma hanki o nde mbaɗi moɓodiral mabɓe yeeso ñiɓirde jaagoɗo cellal ɓalli gendi leydi ndi jeeyi sababu noon ko wullitade mabɓe protocole sifande nandiral ha hande ala ko gasi ɓe kollitimaɓe jokku combat mabɓe haɓe keɓa hen fandare mabɓe to leydi Mali sembeji leydi ndi état major général armé gendi leydi ndi holliti ɓe nderguiti basuji ɓen joguitiɓe armé ji jondi no fewi taw koye nder patrouille e nder région mo Sikasso taw koye ladde nde mbiyata ñimɓi zana ene tawe e nder oɗon région to leydi Guinée Conakry ko jiyaɗo Afrique du Sud suka mo duuɓi 30 pawɗi kam wiya teeb jamma hanki o ɗon ɗo ƴettan noon laana ndiwawa ka hinde Éthiopie to bowal laaɗi diwoje ngala leydi Guinée kanko o nanguira ko drogue jonɗo no fewi taw kadi o fatno ko toon to leydi Afrique du Sud kabruji men mana en ha to Niger Côte d'Ivoire ma en jaaha to Burkina Faso Afrique du Sud ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto gonɗe joni jañoɗen onon finoɓe to Silla Worgo Silla Rewo Sinthiane Demba Salif Ba Sinthiou Boumaga Gababi beelinaɓe jofanen kala eko taari ɗum kala caɗele mon gasi ha laaɓi gayni caɗele moɗon ko Demba Hudu Tall e Ali Hudu Tall taw koye ballal fuuroji mburu ɗi président suudu men SAS woni Alhaji Abdourahmani Ka on fuur mburu noon naati ɗo Silla Worgo ɗo ko fuur mburu piyowo mburu moƴƴo dahmuɗo jafɗo belɗo ƴakkude e kala sifa mbaadi no jiɗirɗa kala ko fuur bawɗo fiyandema mburu e kala waktu mo jiɗɗa soye yangue gonɗa soye inde gonɗa soye ziyara soye ɓaral soye 72 heures walla ko galle ma jiɗɗa wadde commande sa jokkodire Ali Hudu Tall kala ko jiɗɗa hen ma o addane ha timma taw kadi ko mburu mo ganduɗa hayso joɗima guila subaka ha nangue muti ha janggo mum kala yorata kalɗo jiiɗa ene hecciɗi ene weeli ñamde tene kadi ko dakame e vitamine ɓolo kala fuuruji mburu ɗi Abdourahmani Ka président suudu men SAS oɗo henna fuur mburu e ballal Demba Hudu Tall kame Ali Hudu Tall taweteɗo hande to Silla Worgo ɗo henna haɗani ɗon tan courance heewi ƴakkede koye guure mawɗe ko wayno Dakar e ko nandi hen kala kono kadi hande o sa ari ɗon ene wawi ni daña ɗum nonne kadi ne wonde gatoje goɗɗe kala oɗo henna fuur moƴƴo jaaduɗo e jamanu kala jiɗɗo winditade par lewru kala emo heebi wallidema daña mburu moƴƴo hayso tawi a ala ñiiƴe aɗa wawi ƴakkude kono kadi a sohlani ni beurre ni chocolat e kala waktu mo jiɗɗa ko mburu jafɗo belɗo ƴakkude jaaduɗo e jamanu woni oɗo henna fuur mburu mo yaltinta e kala saaha sa yiɗi jokkodirde e oɗo henna fuur mburu baɗɗo fayida jokkodirta koye Ali Hudu Tall mbatta ko 77 323 54 11 77 323 54 11 ɗon ɗo cuuɗi meɗen Silla Worgo ɗo henna gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque
ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoullahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗum aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalwal edanwal kala ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola ko wayno kiste fibrom ɗo gam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe so tawi a ƴetti leɗɗe ɗe a waɗi no wirumani dendagal borosaji gonɗi e nder ɓandu ma ɗi ponnoɗa oppirede yaltine ha laaɓa yalta ha laaɓa ha jiira guite ma ceerno Djiby Sy ne yawrani worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koyemen e jippiɓe leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jiɗɗa hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usura pewnade bawɗenelde kala leydi kala continent ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu mallaɗo wune bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wona nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy wonande kay ɓiyen yiɗi wadde listihar so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi noon ko leydi Sénégal eɗen danga leyɗele ñamoje franc CFA kala ko 2000 franc CFA omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money so tawi a lumbi hen haaliss ma yetto ha no hannirta ni on numéro ɗon mbatta ko 00 221 78 128 35 98 kala jiɗɗo jokkodirde makko noon to banggue WhatsApp e to banggue appel kala ceerno Djiby Sy heɓete koye 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileɗeɓe mum wonde safruji to banggue makko ne newi ha no hannirta ni tawi ko tawteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunnaje jeegom uguya so tawi noon ko leydi Sénégal ñamoɓe CFA e dendagal leyɗele kala ko 2000 francs ko ujunnaje ɗiɗi woni 10 000 francs CFA ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum mo jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum fodde sappo jeenayi rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo wadde taw gawri samme walla gawri suuna so tawi a ƴetti ɗum fodde temedere rafini yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe tokka haydi to leegal biyetegal kebbe sara école kese mo kebbe lawol faade lycée ba
ceerno Djiby Sy ne jogui base mum to Nouakchott base ono golla no hannirta ni tawi ɗon min yi kono wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 72 04 99 ceerno Djiby Sy so laaɓama ka miskino safruma ha mbiya weng taw hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ko laaɓde reedu malaɗo woni mbadden dandu faade makko. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadiɗo ɓalawalla ednawal kala gando leɗɗe laaɓaɗo tigui defte ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra rafiji kewɗiɗe jiida cirolo omo safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene safra ɓen yanoɓe barogal eɓe seydineji mbahleti koye mumen kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra wonduɓe koyɗe musoje keceji musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji so tawi on jokkodiri so ɗam maldana balɗe tati tawat kon dowodiri a wi alhamdoulillahi rabbil alamin ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra rafiji kewɗi taw ko rafiji gorago guila ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe e leece e fiɗaɓe soppis kala ceerno Amadou Tidiane Diallo on fannomo jogui leɗɗe ko muɗeteɗe wiyete ko meeɗi moosa a ƴettat ɗum joni joni moosa no foti no furo omo jogui leɗɗe goɗɗe leɗɗe ɗe urete sa urima ɗum joni joni jiitoɗa hoore maɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihara ko indema inde nenema kalantamo o haala ko wone ma ha mbiya yoni ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrata ɓeɗe weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ɓe arsigaji men kippi kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawi to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal 6e élimina galle makko ne tawi hakkude robin 4 e robin 5 so tawi a ari ha yettima to garage sétarnaji sa so yeeƴima ma sowne étage ne waɗi karoje ko ɗon ceerno Amadou Tidiane tawate ceerno Amadou Tidiane Diallo numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 walla kadi so tawi jiɗɗa keɓdemo to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ene andi dendagal kilneɓe makko base makko ne tawe to Dakar ene tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo heɓete ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina kiline ɓom kadi omo jogui base makko to Dapol Polol Dande Mauritanie Lande Maayo to Mauritanie Sénégal base o ne tawi to Dagana Mauritanie ha to Rose Mauritanie kala ene tawi toon biyeteɗo ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe taweteɗo oɗo saaha joni Dagana Mauritanie ceerno Amadou Dia noon kala jiɗɗo jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 kala jokkodire makko fati leɗɗe koyɗe musoje leɗɗe ɓaydi ƴakkoji ɓalli musoji keceje musoje kala e leɗɗe gorago ma heeɓa hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji kollaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mawbare nayi korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital men e ɗemgal pulaar to leydi ndi Sénégal gouvernement mo leydi Sénégal itti yawre nde yawno ɗum kay wonande ɓen dognoɓe ɗin werlaji ɓutti no feewi taw kadi ko nawoɓe nuwade kadio itta ɗum toon to Ziguinchor nawa ɗum toon to Dakar ɗum ko caggal tambade nden ka e kisala boli ɗi caggal nde wattuno nawede e ɗeɗon laaɗe taw kadi ko batoje jahoje hakkude wonande Ziguinchor kame Dakar ɗum ko caggal nde dogi hen koyɗe jaam ɓen syndicat ji transporteur en ko wona ɗum ko noon préfet mo Ziguinchor Mor Talla Tine wawi kay darade hen haɗeɗen gueɗe kala mbawi rewde lawol wonande noon ɓen dognoɓe ɗin otoji kami huttotoɓe on fannu kala kolliti hen a weltare mumen mawde no feewi
keddoɗen koye leydi sénégal jagorɗo affaire étrangére mo leydi sénégal woni Yacine Fall ene tawe to Corée du Sud kañum sete timmuɗo no feewi on sete no tawe hen jagorɗo faggudu gendi leydi sénégal woni Abdourahmani Sarr ne wondi kadi e Mambouba Diagna taw ko jagorɗo ndema leydi ndi ɓe lomti toon ko hoorejo leydi sénégal hono Bassirou Faye mo ganduɗa ene fonno tawede toon to Corée du Sud ɗo ganduɗa hande o ko sommet Corée Afrique taw koye jonde adide hande o ko kamɓe lomtimo toona yontere lolde kaldigal ko fate waylo taw ko sériya leydi ndi ɗum noon fuɗɗino ko nogas e jeetati lewru me mayno ɗo ko hande nayyi nduɗo henna lewru gasi ha laaɓi ɗum ko caggal ɓen toɗɗaɓe yo lulo gostodira miijoji ko fate banggue sériya leydi ndi ñawoji leydi ndi beele kadi mbawa tigui reftinede lawol ha ɓiɓɓe leydi ndi e ñawoɓe kala mbawa rendude miijo woto nde tawno hande o hoolare koko egge oɗon fannu hono no wiiri mawɗo leydi ndi fandare makko nde gueɗe ɗe kala ndewnete lawol ha moni kala wawa yiitade hen hoore muɗɗuma accident autoroute péage to Diamniadio wonande kay ɗin kaaruji ɗiɗi hinde Ndiaga Ndiaye waddanoɓe dando faade kileneɓe haɗi mbaɗi accident on accident no jeeyi sababu ha sappo e neɗɗo gaañi hen tatone tampi no feewi jagorɗo yangara boli mo leydi sénégal woni El Malick Ndiaye holliti ɓen kay dognannoɓe ɗin otoji ɗiɗi kala koko ndewnete lawol ko satti koko fawete e dow mabɓe beele kadi ɗeɗo hen gueɗe ene natta wadde e ndera genni ndi leydi sénégal police mo hinde dicteɓima wonande goto e dillowo e landa Pastefa kanko noon inde makko Assane Fall ɗum noon hanke o weddama e kaso e wiide kay avocat makko woni Cheikh Ouraysi Ba jeeyi sababu noon ko suddemo konguɗi ɗi jooɗani ɓakkude ɗum e ɓen ñawoɓe jeeyi sababu nanguedemo sériya leydi ndi faltaki hay goto e wiide wonande kay ɓen tawtornoɓe oɗon fannu to Malika plage toon kadi nanga toon ko sagata gorko nottotoɗo Diop mo ganduɗa ko ɓi goto e Jaraf mo Wokam kanko noon wonmo mafnidirno goɗɗo e moto kono noon ɓe ndiloyanno ko huuɗo bonko ko ene tolno e kiloji ɗiɗi e ko fawi caggal noon patrouille wonande commissariat de Malika nde wawi kay dartindeɓe gonnoɗo e moto kañum dogi kanko noon wo heɓano dogde wiya teeɓa ko ɗum woni ko tawa e makko hande omo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe to Fatick duwaña taw kadi koye duwaña poste nokku mbiyata Gululu ko ɓen mbawi teɓade saggataɓe tato wonnoɓe oto tokoso on oto noon tawama e nder mum ne suuɗa hen 33 kilo cocaïne taw ko huuɗo ɓuuri ko forde ko caggal tan balɗe ɗiɗi ndeɓe tetti cocaïne jonɗo no feewi toon to Kirayuba hanki o noon ken tolno e milliard uji ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi million ko près franc CFA woni qima ko tetta ko gam holludeɓe hande o ko haɓadeɓe koɗo hen huuɗo bon kono feewi to fiske sitte Mbaye Zac Diouf mo ganduɗa ko sardiyanke wonno to noon ko brigade recherche kañum kay wawi brigade renseignement kam wawi fawde juuɗe mum e sagataɓe ɗiɗo woni SC Faye en wonde o ba ɓeɗo ɗiɗo kala ɓe nanga koto place mo Bargne aɓe ndila toon ko fate banggue yamba 36 kilo piccala joyyi ɗum woni ko tetta e mabɓe ɗum ko caggal nde ɓe nanga ɓen noon nanguɓeɓe ɓe mbadde mabɓe ka ɓe nawi ɗumen nokku mabɓe hoɗorde mabɓe toon to Rufisque woni cité Mbaye Zac Diop ko toon ɗum wawi tettede oɗo sanoɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe marée national mo leydi Sénégal wawi fawde juuɗe mum ɗum ko ñalawma hanki o ko ene tolno e temedɗiɗi e sappo e jeenayo migrant en taw ko ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol ɓen noon hen nogas e jeeyo ko minoren ɓe dañani duuɓi sappo e jeetati hen nogas e jeeɗiɗo ko rewɓe kono tolno noon e hewɓe nangaɓe kene foto wonde 150 ko Sénégal naajo kene tolno e jeeɗiɗo ko Gambinaɓe ɗiɗo ko Guinée Bissau naɓe hen goto ko Guinée Conakry naajo e Comore naajo e Burkina Faso naajo ko ɓeɗo hen mbawi nangede hen oɗo sanoɓe tawi e juuɗe ɓen tani ɓe nanga koye maaje kaɗɗe ɗe Dakar
lana kanon iwi ko ton to Gambi ɓe ndewi Joal ɓe ndewi kadi to Thiaroye sur Mer ko ɗon ɓe mbawi ƴettude woɗɓe heddiɓe kamɓe kala ɗo saaɓe tawe e juuɗe ɓen a dadiɓe gartaten koye Oumar Aykon Dia kam woni gardiɗo bolumala fabrication mo ganduɗa kam darni on sifa heblo to banggue suudoragal ma en kettomo no fotiri kala e oɗo henna sifa e mbaadi hande wonande ko ñalawma dokkirgol seedan fagoji ɓen sukaɓe jangguɓe ɗon e oɗon atelier ha keeɓi hen seedan fagal moƴƴala Oumar Aykon Dia Diayde Weltare TV. Mon sehil moɗon Oumar Aykon Dia PDG directeur général Bolumbal fabrication. Wono tigi rigi eɗen gandi Bolumbal fabrication ko lekki ki gandanɗa hoorema jogui ki cate bifniɗe dendagal nokkuji kala ɗum tagi entreprise o ko entreprise moderne entreprise mo gandanɗa hoorema cate muɗum no laylayta kala e nder adunaru ndu ha tengti hande e nder leydi Sénégal. Ewa donc entreprise o hande o ruttitima e yimɓe ɓe ganduɗa hoorema ko hato jinɓe tigi rigi ko jamreɓe tigi rigi gollotoɓe hande e nder gollorgal entreprise o yidde hande ruttudeɓe teddugal ruttutaɓe ko ɓe gandanɗa hoorema wona waɓe no mbami ni walla waɓe no Mamadou Ibrahima Sow ni ɓe ganduɗa hoorema gonani entreprise paw gam gollude donc wona ɓeɗon kalte haalete ko ƴettuɓe ƴiƴimeji mumen jeeyi gam dowlinde e ngarɗo gollorgal biyetegal Bolumbal fabrication ko ɓen hande jogui jarore e ummade yammin directeur général faade mabɓe ko kamɓe hande keɓata seeda fagal mabɓe woni eɗen jogui hande cérémonie d'officiel remise de diplôme Bolumbal fabrication ɗo henne e 16 entreprise Bolumbal gonɗo ɗo henna e Thiès légal ene wiye Darou Salam. Oɗon remise de diplôme hande ma woode hande kihiɗe e dendagal chef de chantier e dendagal ganduɗa hoorema halifaɓe walla calɗi joguiɗi entreprise o hande ɓen foof hande maɓe jarne ɓe keɓa ceeɗen faji mabɓe guila plombier ji guila maçonneɓe mawɓe ingénieur uji ha kadi architecte uji gonɗi ɗo ene nder entreprise o ha e waɗoɓe karo ha ganduɗa hoorema joguiɓe banggue plombieri ko fate forage uji foof ma keɓ seeɗan faji mumen ha tendi kadi e centre de formation soudure industrielle Bolumbal fabrication ɓenne kadi en waɗi hen waɗɓe qualifié keɓat diplôme aji mumen. Diplôme aji ɗi ɓe keɓata ɗi noon kamɓe ɓeɗon suudireɓe ɓe keɓata ko fodde diplôme aji tati saabu hen ɗiɗi gummi koye laamu wonno formation batteɗo o laamu ne jogui hen gueɗal kadi laamu no fawi hen yitere muɗum ena darde ɗumenam kadi tigui rigui wonno diplôme aji soɓe keeɓi ɗum kamɓe toɓe payto laamu ne andi wonno ko diplôme aji international woni homologation d'agrément foti hebde ɗumenam ko soudeur homologué oɗon soudeur so heeɓi ɗum nafoore homologation d'agrément ko yaade fewnude ko fate avion ngaji walla fewnude ko fate bateau ji walla fewnude ko fate e laaɗe ɗe ganduɗa woni laaɗe diwoji woni avion wa dikku kadi naatde e maaje kaɗɗe tigui rigui ene yaltina pétrole et gaz woni plateforme pétrolier liggotoɓe hen ɓe ko ɓen woni waɗeteɓe hande honoré teddinteɓe kadi mbaɗe jarore kadi mbaɗe félicité ɗiɗon diplôme aji foof laamu totti kam ari hande ko min ittata junggam e jungo mabɓe kadi mi tottaɓe mi jarnaɓe wadde hen kadi attestation de formation taw ganduɗa hormo ummi kadi koye Bolumbal fabrication ɗum min salminima Seydou Sarr. A jarama Oumar Aykon Dia golle man jooɗi peewi Bolumbal fabrication ko société hande dariɗo ene hebla sukaɓe e fannu oɗo hen mo kalɗa teni kadi ko fannu jaƴƴo no fewi saabu hande eɗen gandi karalle kese ɗe kala gari ko yaltinde gaz uji kame pétrole e gueɗe goɗɗe nadde nder maaji ne suuɗa batoje moƴƴe walla plateforme ɗe ganduɗa taw kadi ganduɗa ko cuuteteɗi wawi mbiyata hande taw ko beeɗi batteɗi e dow maaji ne folloto hen ene yaltina ngaaluji cuuɗotoɗi e nder leydi beele Bolumbal fabrication ko sosa ɓooyi e Bolumbal fabrication holɓe heblata e hol heblotoɓe hen mbete jogui tan keeridi ɓayde koye Sénégal walla ala woni iyoɓe ha caggal leydi e laamu ngu oɗo saaha ko doole mum ɗe waɗata hen ɗe e holno yaari Oumar Aykon Dia. Seydi Sarr moƴƴere e maɗa namdal ngal waɗi fayida Bolumbal fabrication ko entreprise mo ganduɗa hoorema privé jeeɗo hoore muɗum ɓooyi noon ko darna guila 2016 eyyi kono on sanga o heɓano kayitaji reconnaissance woni kayitaji heftinede eyyi kono de ha ganduɗa hoorema o watti foɗodirede woni marché ji o watti kadi yiitede kadi tigui rigui
e nokkuji mawɗi ko wayno Tasias en e Sabodola en ko wayno Sinim mo Zoyarat ha e Sinim mo Nouadhibou ha gandanɗa hoore ma usine aji chimique woni ɗo e nder leydi Sénégal woni usine chimique mo Mbaw ha kadi gonɗo toon to Mboro nde watti heftinede hen kanko hoore makko kanko Bolma fabrication donc laamu watti namdade mo won e kayitaji donc hankkadi ɓe gandi tigui rigui yonti hen kadi nam Bolmal watta heftinede ko fate banggue kayita on saaga noon kayitaji ɗi nanna foof heeɓa oɗo saaha hande Bolmal ne jogui kala papier nécessaire Bolmal ne jogui ɗumen noon kamɓe waɗoɓe ɗo formation ha e liggotoɓe nder entreprise o goto e mabɓe foof ene jogui assurance hay so tawi ko fiɗeni muɗum gañi ko assurance tigui rigui wawata gérande ɗumen noon ko fate e ɗeɗon gueɗe matiére aji janggueteɗe ɗo ko fati e métier en mbawi wiide ko soudure industriel o soudure industriel noon jiida e soudure métallique saabu soudure industriel ene waɗi pecce fodde pecce 4 e nder soudure industriel ko noon kadi diplôme aji muɗum kadi certi ko noon kadi qualification aji muɗum kadi certi homologation mujum kadi ko noon sertiri saabu ɗum waɗi matiére 3G mo gandanɗa hoore ma ko agrément waɗi kadi matiére mo gandanɗa hoore ma ko 6G wiyete on kadi ko position 45 on kadi waɗi diplôme waɗi kadi goɗɗo wiyete ko mix arc et argon on kadi ko ene waɗi diplôme muɗum on ɓe mbiyata ɗumen ko formation générale rukki kadi waɗi kadi goɗɗo formation on ko chimie automatique wiyete on ko chimie automatique kadi ne fecci pecce tati waɗi chimie automatique filfouré on waɗi chimie automatique MIG on waɗi chimie automatique MAG ɗiɗon MIG e MAG o foof aɗi jaade ko fate gaz o ɗum wiyete ko argon ɗiɗo fof aɗi jaade e muɗum te kadi kala to ɗi nanna pour ɗi cuude ɗon andu ko gaz rewata ɗon walla ko pétrole rewata ɗon so tawi noon ko ndiyam argon tan ene yona soudage muɗum so tawi noon ko banggue matiére aji ko fate engrais uji ene ko wayno walla baguji pétrole en ɗum kadi baguette basique kadi ene yona ɗon ko way noon e kay ko fate noon janggoɓe ɗo en nuttiɓe donc entreprise meɗen kam faltaki hay goto mono kala ene jeeya hen mono kala kadi ene era hen kono ko jiiɗen ɗo kam ɓurɓe hewde nuttade ko fate janggude meccal ngal kam e mbawi wiide ko leƴƴi goɗɗi serraɓe kam ɓuuri hen hewde ha e julfuɓe en guerima noon fulɓe machallah kadi yo gar kañumne beele en jiito hen koye mumen eɗen mbawi wiide hande ɓuuri wawde nuttade ni centre de formation taw jiira e entreprise o ɓuuri wawi nuttade ɗumen hande ko wonɓe caggal leydi ɓe ganduɗa hoore ma nden toon hande liggo jaar ha wona dumunna jokkodira e amen mbiya minen nde ko kaari rokki min numéro moon jimmi ko somi ari vacance mi ara e école moɗon centre de formation mbaɗa yiiɗi wadde toon formation oɗon formation durée makko ko lebbi ɗiɗi woni durée formation stage de formation wiyete stage de formation jomum ma waɗ stage de formation plaque taw ko 3G ene yaade baguette basique ma waɗi kadi stage taw kadi ko 3G ene yaade argon ko ɗiɗo ɗiɗi to ko ɓuuri sohlude toon to caggal leydi jomum heɓat attestation muɗum de formation kadi rutto kadi heɓat contrat de travail taw contrat travail ko inspection du travail waɗnimo ɗumen am signé kadi waɗnimo ɗumen am garanti taw kadi koye dow inde entreprise meɗen Bolmal fabrication a jarama Oumar Aykon Dia ɗo hen laaɓi ceer firti tan ko métier woni kala ɗum noon woni kala ene wawi yurnitade ko wawi ko saabu ɗeɗo métier ko métier jaaduɗo e aduna no fewi mami nelde Mamadou Ibrahima Sow e Samba Sow to leydi Côte d'Ivoire mbawa jangguindeɓe beele mbawa yaltinande men pétrole jiitaɗo toon to Senguiwi e oɗon fannu an uddi kumpital men leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie hande o hewɓe e doctoreɓe kame syndicat ji e heedanɓe mumen ɓen médecin jeeyaɓe nder leydi ndi ɓe kolliti hande mette mabɓe e wiide Mouhamed Woldo Amniya ɗum noon firti tan ko wonande sifande protocole guila 2019 ha hande ala kala ko laati hen ɓe kolliti kamɓene maɓe kollu mette mabɓe haɓe keeɓa fandare mabɓe e yeeso jaagoɗɗo ñawoje walla mbiyen jaagoɗɗo cellal ɓalli gendi leydi ndi saabu kamɓe ɓen médecin koɓe gulliti ko hande ala ko gasi ɗum ko hande ɓe ɗacciti yogay golle mabɓe hanki onon hewɓe mabɓe darima yeeso ñiɓirde jaagoɗɗo cellal ɓalli gendi leydi ndi jaɓɓorɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia ma artan men e jillu mawɗo leydi Mauritanie toon to Corée du Sud tanka horejo leydi Mauritanie kono kadi ko horejo Union africaine Alhassane Oumar Mbothia mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawood TV habaruji men ɗo e nder leydi Mauritanie e ñalawma hande o horejo leydi kono Mauritanie Mamadou Cheikh Al Ghazouani ko jaaɗo toon to Ségou kono e banggue
worgo ngam tawtere kay kono batu hakkunde mabbe e leydi hono Afrique. Sidi Ahmed Gul Mohammed ko jagorgal hono leydi hono Mauritanie ko yowiti e kodki kanko de o wawi hono windi hono kanko ne hono batukuru makko faade kay e gardiɗo hono jagorɗe Mohammed Bilal Wulu Mas'oud ngam kay namdade ɗum yo newnammo kay o wawa kay hebde kanko ne foftere ko e ñalawma taw kadi ko hanki o ha yaɓana taw kadi ko capanɗe tati lewru ndu gonɗo ɗo tawto ko kanko woni kadi kalfinaɗo yo won kay gardiɗo taw kadi ko campagne hoorejo leydi ndi e woteji paaɗi arde nogas jeenayyi lewru taw kadi ko ndu gonɗen ndu ɗum noon ko kanko tigui woni directeur kadi campagne hoorejo leydi ndi jako kadi ko leydi hono Mauritanie ko yowiti e jawdi puɗɗima golle mumen e bindirgol jawdi kay dendagal taw ko leydi hono Mauritanie puɗɗi noon ko barakana maɓe jokku golle maɓɓe hay wertago leydi Mauritanie nde kala ɗum noon enen mbiya tan ɓen joom jawɗele en nde jokkodirta e ɓeɗo windirtoɓe ngam wawde kay wasde taw kadi ko diwede haɗa kadi jawɗele maɓɓe mbasa kadi hono windede ɗum noon ɓe goni koye oɗo saaha ko diwan barakana ɓe puɗɗima ñalawma hanki o ɓe mbawa wadde noon e nder wertago leydi hono Mauritanie duuɗe taw ko joɓeteɗe woni école aji privé erima laamu ngu nde kay yoɓantaɓe caggal nde laamu ngu kay itti taw kadi ko kala suuji lesɗi ngam wattude ɗum e nder taw kadi ko duuɗe laamu ngu adini noon ɗin école aji taw kadi ko privé ji jogade kono caɗele no fewi e yobde ni ɓen jangguinoɓe hani wonɗen gueɗe ɗum noɓe mbi alay saago yo laamu ngu hettanɓe e jobdi kadi e ɗi wondi fedde seni notima kay namde taw kadi ko jeeyaɓe e landaji lumɗo ngo kuccino e makko ko fewti noon e juɓɓingol taw kadi ko wotteji garoji ɗi woni nogas e jeenayyi lewru ndu gonɗen ndu woni hono korse ngam suɓade garɗotoɗo hono on leydi ndi ɗum noon ene wayno kamɓe mbindinono kamɓe landaji hono joyɗi taw kadi ɓe mbindino kanko taw ko goomu hufugol kay woteji ɗi ngam kay nde waɗata kay gueɗe labtuɗe juɓɓuɗe ngam woteji ɗi mbawa yarude no foti hono yarude ni ɗum neno kadi seni wawi hono jabtade koɓe namduno ɗumen ko safroɓe noddirteɓe taw ko résident en ceppi kayim to yeeso jaggogal cellal ngam wiide yo kadi goƴaji mabɓe ɗi yo ƴeewe no fewi ene wayno oɗo saaha ɓe tampi no fewi ɗum noon aɓe ñaagui kanko ngalɗo jaggogal nde wattata haqqille tigui rigui e koɓe namdoro ɗum ko Sar Abdoulaye Sar ko ɗo kumpital men e ɗemgal Pulaar ko ɗo kaɗɗen taw koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandogo ngam weltade a yaɓottiri Alhassane Oumar Mbodji gorko mo Sarandogo golle ma joyɗi peewi a uddi kumpital men ngendi leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali état major général armée ngendi leydi holliti sembeji leydi Mali ɗi hinde faama mbawi derguidde basuji kewɗi ɗin basuji noon ko basuji ɓen joguitiɓe armée ji taw koye patrouille e nder région mo Sikasso taw koye ladde nde mbiyata ñam zani walla mbiyen ñam zana ko toon tigui ɓe mbawi kay bonnude armée ji kewɗi kame kaɓirɗe kewɗe ɓe kolliti noon ɓe teɓɓiti hewɓe mabɓe ɗum ko caggal fiyande nde ɓe gummini toon to Ségou police taw e ɗowgol Maymouna Mayiga ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe e sagataɓe ɗiɗo ɓen noon ɓe duuɓi capantati pawɗi taw woni golle mumen ko fewnude fetelaji ɗin fetelaji noon koɗi hinde wonande fetelaji artisanal kono kadi koɗi baɗɗi moderne no fewi taw ko fetelaji ɗiɓe pewnata ɓe jeeya ɗum e suuɗayru ɗum noon ko caggal nde witta ha tawa ɗum ɓe mbawi jaggude ɓen ɓe erima noon kamɓe armé o kanko police o wonande kay finoɓe nder Ségou e ko taari ɗum kala nde mbawata waddude jungo e fandu kame police beele haɓade ɗeɗo hen gueɗe ɗe tawno koɓe pewnata ko ɓe jeeyata ɗum ko ɓen kadi hutortoɓe enen duttina ɗen jamde e population e koye men ɗum noon ɓen yiyoɓe ɗum ɓe ko ɓen tan poti sakto ɗum haɓane ko ɓuuri yawde e yaccade Mali jeeyama hande e leyɗele ɓurɗe dowlude to banggue ndema wiro hande Mali ene jaayi leyɗele ɓurɗe hewde towendi e cimtol jaltungol taw kadi koye 2023 yaltin ɗuma
ko tambiɓe ndema wiro e bange États-Unis de Amérique. Mali hande jeyama e nder windande leydi wattude sappo ɓiiri taw ko remori ko fati e bange wiro e bange Afrique de l'Ouest. Mali hande ne jeeya e leydi gadidi to bange kan ndema ngam hollirede Mali go piccal 3 million ballon woni koɓe jaltini woni yeeso mabɓe ko leydi Chine. Leydi Chine rewi hen ko Inde, Brésil, rewi hen États-Unis d'Amérique, Pakistan, ha yetti leydi Mali watti leydi sappo ɓiiri hande nder windere nde to bange ndema bukki ɓene mbiya bukki ɓene mbiya wiro lawol gawo ansogo oɗo saaha gonaɗo koye julde taske faya hewɓe kay jiɗata ko jultoyde e guuri mumen nokkuji men woni hen jeyata ko ɗaɓɓoyde ko dañi ko gartiri ko ɗo henna noon hanki sanga 17 heures juulal takkusana ko nden sara wuro Bara ko nden kay mini bisi goto woni janaɗo worɓe jogitiɓe jane makko ɓe pelli noon on mini bisi o so foro wasi en fittandu mum waɗi en ɗiɗo gañiɓe hen sifti noon yontere yawtunde jeeyi sababu kadi wonande karuji ɗiɗi ɗinne kadi koye ngol lawol mbawi tigui aynede kure e condi ha waɗi hen noon gañiɓe hewɓe no fewi to leydi Guinée paɗena jokkodiral hakkude Conakry kami Moscou ɓeydima yarude yeeso ɗum ko caggal jillu jagoɗo affaire étrangère mo leydi Russie ngun jillu noon o wawi joɗɗade nande makko Mori Sanda Kouyaté ngal nandiral to banggue faggudu kene ƴellita tiggidde faggudu leydi ndi ngaluji cuuɗiɗi e nder leydi ndi kono kadi wonande société ji leydi Russie wawde ɗumen gollade e nder leydi ndi kono kadi heblo ngarɗugo to banggue armée leydi ndi e haɓade gueɗe ceɓɓitiɗe e nder leydi ndi kono kadi ƴellidde fannu cellal ɓalli ha ɓuura kadi wawde yarude yeeso ɗum koye nandiral hakkude leydi Guinée kame leydi Russie Guinée Conakry hanki o ko suka jeeyaɗo toon to Afrique du Sud mo hedde duuɓi 3 to bowal aɗa diwoje ngal Ahmed Sékou Touré ko toon wonanguira ɗiɗi piccal go kilo taw ko kokka yina sanga 5h30 ko nden tiga yinno ƴettude laaɗa ndi wawa ka hinde Ethiopie Airlines ko ɗon noon tambiɓe nden kay kisala bowal aɗa diwoje ngal halfinaɓe fannu on fannu ko ɓen mbawi wiidemo teɓ hande o en jogui loskoji tokkin lekki iwi e holtoki fano e ɗiɗo henna fannuji kala tolaɓe sukaɓe rewɓe worɓe hande hewɓe kay battilaɓe getto noon ko nokkuji cimmorɗi poɗirɗi simme hewɓe hen noon taw koye reportage jayde Guinée News e ballala hay sowa holliti noon wonande hewɓe en kolliti ngala golle gurda ni e jinnam men ko noon yaari tan ha mbaɗi découragé batti koye men fooɗoɓe kiɗon lekki simme bonɗo o to Niger paɗena to Niger hakkude Russie ene ɓeyda jokkodirala hakkude mumena woni hakkude ñame e Moscou ɗum ko jillu cukko jagorɗo konu mo leydi Russie jillu mum toon to ñame laamugo leydi Niger hakkude makko e nando makko sifande to banggue wallidde kaɓirɗe timmuɗe ɗen kaɓirɗe beele leydi ndi Niger wawa kay yoftade walla ni dartade ɓen joguitiɓe armée ji taweteɓe ɗon kame hebloji mawɗi no fewi ɓe dañi joɗodade e Abdourahmani Tani général mo ganduɗa kam woni hande o horejo leydi ndi to Nigéria ko hofgo juuɗe tigui woni toon guila hanki ha hande hofgo juuɗe ngo alda e happu e wiide syndicat ji ɗiɗi ɓurɗi hewde sembe nder leydi ndi ɗum noon fandare mabɓe ko gollotoɓe nde ɓeydante jobdi mumen kono kadi ko fate banggue kuɓɓam kuura nde ustate e nder leydi ndi gam teskede kuɓɓam kuura ene heewi no feewi ne ƴelliti coggu muɗum ɗiɗo dumunnaji kala Afrique du Sud ko toɓoli kewɗi jippi toon to KwaZulu Natal angana ken tolno yimɓe jeeɗiɗo kalkima hen taw ko inondation e yolayru kame Cap Occidental ha to Durban kala ko toɓoli kewɗi hewɓe noon hande o ngala hayɗo koɗi caggal nde météo holliti ɗen gueɗe ciltani taw koko jokkata e nder ndiɗon mbadi to leydi Côte d'Ivoire gendarmerie nationale leydi ndi fawi junggo mum e activiste goto taw kadi ganduɗa ko criminel ɗum woni ko nanguira yeyata ko armée automatique kala kay coɗɗo armée automatique soodi koye junggo makko to legal bobo ɗon ɗo moftoyi ɗen kaɓirɗe to guenale mo mbiyata bonkor guenale bonkoro tawete to bobo
ko toon o moftata sanga 18h ko nden wo nanga e ballal kay wonande renseignement ji kewɗi no fewi kalasin ko fetel ɓurɗo hulɓinade ɗin hinde kewɗe woni ko tetta hen kame AK 47 en wonde pafti kuri mum kewɗi taw woni kay darde makko yeyde ɗin fetelaji kono wo moftata ɗi koye ɗen genale Abidjan ɓiɓɓe leydi ne cabbi hoorejo leydi mum tawete toon to Corée du Sud woni Alhassane Dramani Ouattara ñande 17 nduɗo henna lewru ma o wat discours makko faade ɓiɓɓe leydi ndi kala ɓe gandani noon holko jogori wanjude e noppi ɓiɓɓe leydi ndi toon to Sofitel Ivoire ko toon tigui o jogori yaltinde ɗin konnguli sarɗiyankoɓe gendi leydi qualité ma ɗoftumo e ndin mbaadi ɗon ɗo yiɗi saktude konngol makko faade e ɓiɓɓe gendi leydi ndi to Burkina Faso biir eɗen gandi ko armé jawɗo no fewi ɓe kolliti ɓe nderguiti pittali kewɗi toon to faada Gourma ene tawi nder leydi ndi ken tolno e 17 walla mbiyen 12 fittandu taw ko kombata harbiyanke jogitiɓe armé ji ne darti armé leydi ndi ɓe nderguiti pittali men taw ko combat gulɗo jaw kono kadi ɓe kolliti ɓe bonni toon armé ji kewɗi no fewi joolam jaɓeri paɗen koto Gaza armé Israël ɓe kolliti kene tolno e nayo taw ko nangganoɓe otage guila 7 octobre mbasi pittali men e juuɗe Hamas jeyi sababu noon hande toon to Tel Aviv ko lamorgo leydi Israël hande hewɓe ceppi yeeso jagoɗo konu gendi leydi ndi ɓe kolliti mette mabɓe ko faade mayde ɗin otage uji ɓe kimmiri noon wonande kay nandiral yo heeɓe hakkude Israël e Gaza Hamas beele kay ɓe nangaɓe mbawa ɗaccede ko ɓuuri yawde yaccade ɗon ɗo Joe Biden holliti hande o kay foof woni koye juuɗe Hamas so yiiɗi tan haare nde darto ko joni ko waɗa ɗum ko noon Joe Biden erima wonande fedde gotago windere joɗotoɓe nden ko jaam e kisal oɗo saaha nde kirjinta beele kay jaam duumiɗo ne wawa artude leydi Maroc holliti ene yaade Joe Biden nde jaam duumiɗo artat toon wonande hakkude leydi Palestine kame Israël koye ɗin sifaji keddoɗen to Maldivi toonne kadi hoorejo leydi ndi hanki yaltini décret keso pula on mbiyeten Mohamed Muizu o holɗi toɗɗaɗo ke won joni lebbi jeegoma o haɗi interdit kala ko fate ɓiɓɓe Israël naaɓe nadde nder leydi mabɓe to banggue sifa mbadi tourisme ɗum noon ko hollirde mette mum ko fate wargoji musɗiɗe leydi Israël waɗata e nder leydi Palestine wonagol tan goo taƴodiral ne laato hakkude leyɗele ɗiɗi en 2010 ko nden ɓe mbawi artide jokkodiral hakkude mabɓe caggal des années 90 nde ngal taƴodiral laatino hakkude mabɓe sommet Corée du Sud hakkude Afrique joɗima ñalawma hande o e tawtorede hoorejo leydi Corée du Sud kamene wonde e nogas e joyo hooreɓe leyɗele nder Afrique kame délégation ngaji 48 leydi mbawi tawtorede ngal ɗo jokkodiral hakkude Corée du Sud kame leyɗele Afrique kono noon yowiti koye faggudu ƴellidde jokkodire hakkude Corée du Sud kame leyɗele Afrique ha ɓuura wawde ƴellitade e sifa mbadi moƴƴiri to Pakistan ex hoorejo jagaɗo leydi ndi woni Imran Khan accitama yalti kaso nangganoɗo ken tolno e hittande ɗum noon ɗaccitimo ko suudu ñawore leydi caggal nde o nanggano holitonoma ko jaam fiiɗo leydi ndi caggal nde wahli yoga e dossier ji ko fate banggue yoga e mbuñaari garten koye fut koyngel fettiyanke bal France najo ngana keptinaɗo no fewi woni Kylian Mbappé hande o sifani mum faade toon to équipe hande o ɓurɗo ngarɗude golle woni Real Madrid ko toon o jogori waɗe duuɓi makko joyya caggal nde wona toon to Paris Saint-Germain hande o wo iwi toon ha laaɓi kanko ɗo henna fettiyanke bal jawɗo kay talantimo ganduɗa ko Marco Bi kala no wela eno welda kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garandi en kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah o hiranena